en puɗɗorima inde gana joom baɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftitinde kaadirowo kala ko woni wode won tan laato ittuɗo e gotako muɗum haaja ko ballal tagɗo windere fay fof e hoddir mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓaɗo ɓurɓe kala tago no ɓurdi ɓurɓe haajande e ɓurɗo kala ɓurno nde ko ɓuuri ɓurɓe tan ɓurnaɗo bajjo aminata korsuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe cogɗo papa nule annabagu nonduɗo e hoore mum ko adi nulal nunɗiɗo nulal ruttorde e jorto kisal sagat kisal satti gaddade yeeso gan tumade goto fof woƴi adondude hoore mum en calmini dendagal fulɓe e yiɗɓe fulɓe nanoɓe fulfulɓe e hettoroɓe en kala to mbawi wonde dow laral leydi ndi walla yeɓoɓe en calmini ɗumen rewrude e cal salti rendo e ganduɗa ndewinto en calmini bandiraɓe fof e kuuɓal en gartiɗo hande mbadi jewte meɗen olel pulagu tawi yewtere men hande de titode muɗum ko ƴamal Macky Sall wonde ɗum kolaɗo kuuɓal gendiji dentuɗe aduna o ɗum ɗo noon eɗen gandi ko hunde jojjude hunde fonde wonde kadi saabu hattan makko saabu mbawka makko saabu gandal makko saabu humpito makko ngo holliri e saga nde woni hoorejo leydi Sénégal e saga nde woni nde ardi hono gotago Afrique leyɗele dentuɗe gotago Afrique ɗi ganduɗa o ardini ɗumen ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ha ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati tawi ko gardigu peññingu mbawka makko e hattan makko e nder aduna o holliri kadi yiddemo aduna o waylo e mbadi moƴƴiri ko nande to banggue baylugol weeygol nande banggue haaroduru ko nande potodiral hakkude yimɓe potodiral hakkude leydi potodiral hakkude leyɗele e bayliguji kewɗi ɗi ganduɗa o yiɗi yo waɗe e ɗum ɗon noon ko fartange mawɗo wonande Afrique wondemo so tawi o woni hoorejo ndeɗo fedde nde ganduɗa ko fedde windariyankore tawi ko gardigu hono muɗum ala nguɗo gardigu hono muɗum ala dow so jomum ardima ɗum ma dañ fartangeji kewɗi ɗi mbawɗa ganduɗen wawa waylude gueɗe kewɗe e nder fedde nde ha tengti oɗo saaha joni mo ganduɗa aduna o koko wayli ko ndondolagu fawa dow ene wayno fedde nde han ɗeeɓi ko way kono hankkadine koko yaɓɓani ɗum ɗo noon yidde wurtinde ɗum e hono makko en ene moƴƴi keɓa ɗum gardo ɗum mbawa wurtinde saabu jokkodire makko eɗum jokkodire e lamɓe aduna ɓe foof kadi jokkodire moƴƴe ɗe ganduɗa o jogui ɗum o awi ɗum e ɗum ɗon ko fartange mawɗo wonande aduna o foof ni ha tengti e Afrique e kono noon Afrique naaɓe eɗen mbawi wide yon jonnani saabu ñande aljuma ɓennuɗo nogas jeeɗiɗi lewru ndu woni lewru ndu ɗon gonɗen Mboyi ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ene wayno gam yidde lawɗinde ƴamal ngal kamɓe leyɗele Afrique ɗe ene wayno hen nogas salima e nder capanɗe 5 leydi eɗen gandi ko tarɓal tan so salima yahata woni 16 leydi so salima yahata ene wayno ni oɗo saaha wiyama hen leyɗele ɗiɗi cortima kono en leyɗele joni mbiyene ƴewto gonka mumen kono ko wawi wonde hen foof soɓe jaaɓi soɓe jaaɓani ene wayno Macky Sall kañum koko jokki ƴamal ngal o jokki ƴamal ngal te en jogui fartange mawɗo hebde saabu ko kalɗen ɗo henna ko kadi e jokkodire makko e humpiro makko e gandal makko e hoolare nde o jogui e aduna o ko ɓuuri hersinade hen hawnade hen ko ardiɓe leydi Sénégal ɓe Bassirou Diomaye Faye e wondude hono gardiɗo jagorɗe muɗum Ousmane Sonko ɓe cofni gueɗe ɗe kadi ɓe jonnani kadi ɓe kolliri wonde fayida mabɓe kadi ɗo haaɗi ene wayno Bassirou Diomaye Faye yimɓe ne jiranno ɗum ni ko neɗɗo pamaro way kono ngabbunode e felde tan aɗa soynonode less woni hayre jiya ɗum ene famɗi e kono o ɓeydima famɗidde kadi saabu o waɗi dowrumaru ɓe gasi kanko yimɓe makko dowrumaru less makko o muti hen ha heddima hoore nde ko hankkadine ko wonde mo gardiɗo leydi Sénégal tan o famɗiti no fewi e guiri yimɓe foof saabu wasdemo ƴettude ɗeɗo fartange ɗe ganduɗa Afrique weeɓaka ɗum dañde gorko baɗo ni hen bawɗo daranade Afrique bawɗo daranade aduna o taw koye inde Afrique saabu eɗen gandi nder jeenayo meɗɓe wonde hooreɓe
hono ko hoolaɓe kuuɓe hono fedde nde ko ɗiɗo tan Afrique meeɗi dañde heen woni hono Boutros Ghali mo ganduɗa woni no kolaɗo kuuɓal fedde nde hitan 1992 ha hitan 1996 caggal ɗum koko fi anan kañumne hitan 1997 ha 2006 ɗum ɗon noon ko fartaŋe mawɗo wonanno Afrique surtout ha tengti oɗo saha joni mbiɗen mbayni baliguji no mbayi jojjude e aduna ha tengti e fedde nde ha wawa taɓal manggal iwa kadi e haɓɓere nde wonde won leyɗele tan ko kañumen jogui toon doole leyɗele keddiɗe ɗe ngala doole ene wayli waɗi ko 15 leydi wondi e conseil de sécurité 15 leydi ɗiɗon ene wayno ko leyɗele 5 goni hen leyɗele duumiɗe kañumen jogui hattan wawde salade e daña woni wawde salade e lopet ko wiyete veto ko woni gendiji dentuɗi Amérique woni États-Unis woni Chine woni Russie woni Royaume-Uni woni France ɓeɗo joyo jogui hattan wawde salade heddiɓe fof de 5 e 10 heddiɓe kañumen ko yirlotoɓe ɗum ɗon noon firti ko potal ala hen ɗum ɗon fof won gueɗe kewɗe poti waylede hen kadi aduna o kadi hande no wayni ganduɗa dolago ganduɗa lamɓe hesɓe arɓe kadi kolliri tan ko dolago ɗum ɗon fof ene wayno bonni miijo haqqille fedde nde joguino to banggue jaam yamago eto banggue kadi ƴewde hunde fof ittude luure taw koye kaldigal taw koye jaam yamago ɗum ɗon noon wawata wallude yimɓe tan ko gorko taw ko ƴoƴƴo taw ko tiɗɗo hayni ko debbo taw ko neɗɗo kam tiɗɗo mo ganduɗa ene wawa ardade e fedde nde wayla ɗum woni bayliguji eɗen gandi noon kadi weeɓata saabu wonɓe o foɗodirta lefol ngol tawi ko gaye mawɗi eɗen mbawi limde hen hono gardinoɗo Chili wono Michel Bachelet mo ganduɗa ko kañum ardinomo Chili kono noon kadi e cukko horejo leydi Costa Rica cukko muɗum cukko horejo wonno kadi ne yiiɗi e kadi e gardiɗo hande hono agence internationale de l'énergie atomique woni Argentine najo o wonne kadi ne foɗono ɗum kadi ko kamɓe e ngol mbiya jonta to banggue Amérique banggue worgo ene wayno kamɓe jonta ɗum ɗon firti tan ko fartaŋe o hay sinno Macky Sall ne heewi doole ɗum ɗo kono noon kadi mo joguiɓe o waddarta kan tiiɗi kono noon ɗum fof e waade noon eɗen gandi jokkodire Macky Sall e nder aduna o mo jogui jokkodire tiiɗɗe moƴƴe e leyɗele kalɗen ɗo ɗe leyɗele goɗɗe e nder aduna o foof mo jogui jokkodire mo jogui hen kadi hoolare e mawɓe leyɗele ɗe kadi no mbiɗen ni Afrique leyɗele mbiɗe jadani e gonal makko ngal leyɗele mbiɗe ne jaadi hen ɗe ɓuuri hewde e nder 55 en 56 kañumen ene jaade makko ɗum firti tan ko wawi wonde fof hay sinno lawɗinaka e mbaadi fedde nde to banggue leyɗele ɗe won noon ƴettete caggal woni recommandation woni conseil de sécurité rokkata ko leyɗe ko baatu kuftidingu ngu woni assemblée générale kañum suɓoto ɗum ɗon noon firti ko fartaŋeji mawɗi ne joga e wawdemo wonde hono kolaɗo kuuɓal fedde nde ɗum ɗon noon eɗen mbiya tan bandiraɓe foof ñagat ɗumen duwaw e wawde wallidde kadi to banggueji kewɗi mbaɗaɗi nder ndiɗon mbadi mbete jamiraɗo o ne yeeɗamo ɗum ɗon wan noon ko fartaŋe mawɗo hay sinno won leyɗele Afrique caliɗe ko nande Nigéria kolliri wonde wona Afrique yonta ɗum kam wona haaju mabɓe ni ko nande eɗen paami tan ko woni less ko woni ko nande Égypte en ko nande Tunisie en leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa kolliri calagol mumen kono noon won hen jiɗɗo artude ko wawi wonde hen foof soɓe jaaɓi soɓe jaaɓani ene wayno ƴamal ngal kam koko jokkata kadi hono wonduɓe e Macky Sall ɓe kañumen ko yimɓe tiɗɓe kono noon ko wawi wonde hen foof hay sinno to banggue nder leydi to hen eɗen gandi yimɓe tiɗɓe nan to kono ɓuuri hawnade hen ko yimɓe mawɓe ɓe wonduno ɓe cikkanno ɗen ko gaye mawɓe ɓe cikkanno ɗen ko baroɗe
hande kañumen heɓɓe mumen ayi a gonti doombi naati nder gasɗe ene ndeeƴi ananta ɗumen ni ɗum ɗon noon ko hunde hawnide kadi yimɓe heewɓe haalannoɓe ndamu Macky Sall ene jenna ene kaala hunde fof ɓen fof hannde ananta ɗumen hay goto ananta ɗumen ɗum ɗon fof firti tan ko Macky Sall kañum ko neɗɗo moƴƴo wonno kañum jogaki tan Karwas e Kannar hande noon wonnon Karwas e Kannar woni toon wona neɗɗo fof haalata wona neɗɗo fof suusi ƴunde hoore ɗum ɗon noon firti ko Macky Sall eɗen poti en gandi en ji yonde muɗum ɗum ɗon noon ko eɗen ñaganade mo gueno tan nde jomiraɗo newnantamo hokkamo polgu hokka Afrique naɓe polgu hokka fulɓe polgu e nder aduna he e ko gueɗe paweteɗe men penale ɗe ɗum ɗo fof yo jomiraɗo lawƴan en ha laaɓa ittan en ɗum mo wawi yo ittan en ɗum e kadi ma daroɗen koye men ballal noon ko ngal wawi wonde fof alay saago taw hen junggo jomum ma daroɗen e sirñinare wona haɓede tan ala ko yo yimɓe daro to banggue juɓɓule yo yimɓe daro darto to banggue haqillantagal yo daro darto to banggue jangde yo daro darto to banggue nadde e laamuji yo daro darto e ɗaɓɓude ngaaluji yo daro darto e ƴewde beete ɓesguji mumen ene jangga jangɗeli towɗi ha mbawa honade nadde e banggueji foof tawa so neɗɗo yiiɗi so neɗɗo yiiɗa ɗum ko jomiraɗo waɗata hokka ɗum wonnon noon jomiraɗo kala kene waɗata ko sababuji e sababuji ɗiɗo noon alay saago dillinen ɗum yo leñol ngol janggu e ruttade e jangga e ɗemgal muɗum ko adi foof e udditade kadi ɗemɗe keddiɗe e jangga gande kese ɗe ha wafoya hen e dursuji ɓurɗi mawnude e nder duuɗe ɓurɗe mawnude sukaɓe meɗen yo janggu no fewi kadi leyɗele men ɗe foof en jii eɗen jogui hen caɗele ɗeɗon caɗele foof noon ittata ɗum tan ko yuɓɓude alay saago juɓɓen juɓɓinen koye men e jogade batu leñol ngol juɓɓinen koye men e jogade sirru leñol ngol juɓɓinen koye men e jogade ardiɓe leñol ngol juɓɓinen koye men e jogade hoorejo leñol ngol taw leydi foof ene wawi yuɓɓude e nder ɗiɗo ɗon baadi nden ma caɗele men kewɗe giw ko heewi ko haalete hande walla caɗele kewɗe hande duketeɗe ɗum ɗo fof ko wayno wonti ken juɓɓani gonnen tan ko besel weela piice pirtiɗo fof hela hen gawƴal yaaha ko ala guesa ba ala galle ban ko ari fof natat guirji natat baadi natat colli ɗum yuuɗi fof natat e pooli fof ko ari fof natat ɗum ɗon noon firti ko alay saago yimɓe juɓɓa enen ko ɗum woni haare meɗen ko ɗum darenɗen kadi ko gonmijo joguiɗen ko ɗum gonɗinɗen saabu sen juɓɓani haydara en mbawa wadde kadi doole ko kewi ko foof yumtinta ɗumen ko rentude hayso ngala doole yimɓe hayso ngala doole so denti tan kewa dañat doole en jii andode no wayi famɗude kono so renti ala foof ko wawata nadde hakkude foof ko yiiɗum foof taroto ala ko haali noon enen eɗen jogui kala ko poɗɗen jogaɗo jomiraɗo haydara ɗawani en hokki en fof ko enen goniɓe kutoraki ko rokki en ko en kutoraki gandal men alɗuɓe men to goni lamɓe men kala laamiɗo lamanto ko hoore mum yejjita leñol ngol ɗum holno leñol wawata ɓamtorade ko enen poti ɓamtude leñol hay goto arata caggal en ɓamtan en leñol men ko enen ɓamtanta koye meɗen leñol men ko enen darano ɓiɓɓe men janggo darano kuccam men janggo no leƴƴi ɗi foof ni leƴƴi ɗi hay goto hen addani tan fawi e keddiɗi leƴƴi ɗi foof goto foof ko rokkano ɗum o rokki ɗum heddoto ko ɓurɗo hen darade foof hono ɓurɗo darade foof hono noon tan gurdam ko noon wayi an sa heeɓi tan aɗa leeli aɗa ɗumnini ko hoorema tan poste ma no kewɗen wiide ni pawuji tati poste ma tan parti ma e poste ma ɗum tan ndenɗa a waƴaka ko heddi holko yahata caggal ma ko ndenɗa ko so ɗum ala battane woni battane ko daña ko leñol ma ɓamto daña leñol ma so ɓamtima an ɓamtima hen ɓiye ɓamtima hen tane garoyo ɓamtima hen jaran jaata en ɓamtima hen baaɗe en ɓiɓɓe mawne en ɓiɓɓe miñe en ɗum ɗo foof ɓamto hen ko nden ɓamtare yanje duumide ko ɗum cohluɗen taw leñol ngol ene wawa ɓamtade taw en jogui sembe no mbiɗen ni juɓɓudi ene tambi ɗum ene woni less muɗum no jogui daɗɗude moƴƴiri taw ɗum taw yimɓe tiɗɓe hoolaɓe nunɗuɓe gonɗuɓe gongiranteɓe jambareɓe hatanteɓe timmuɓe gardoto ɗum
ko ɗum jiɗɗen e leñol ngol bandiraɓe sehilaɓe. So en ngala ɗum gande en mbawata yaade oɗo aduna hande. Aduna o ne tiiɗi, aduna o ne metti, aduna o hande ne wayli baydugol, hande ko ndolago ardina hunde fof. ɗum noon nafata ɗum ko yuɓɓude. bandiraɓe sehilaɓe so tedima e gartu so keno haaji nder ndiɗo mbadi ƴewde mbete lowde hen hono yewtere jokkude yewtere nde so keno newni noon yo jaam geno e kisal mum yo woni moon kala to gonɗon, yo kala to pulagu woni, kala to yiɗɓe fulɓe goni, kala to nanoɓe fulfulde woni, e kala yiɗɓe Afrique, yiɗɓe aduna o, yiɗɓe deeƴe, yiɗɓe jaam e aduna o, en calmini ɗumen.